assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti e windande men jeegoɓire. Hande noon eɗen ngari jangude toɓɓe ɗe, tawde Allah wallino on, mi hollino on wonde oɗo woni ha tongu o hawre oɗo mawɗo, kadi o woni o tokoso. En jini o toɓɓano. Hande noon en toɓɓatmo ɗo o waylo o wonta jaatongu piccuɗo. Ay ɗo o wonno ko ha tongu, toɓɓenmo ɗo o wonta jaatongu. ɗo o wonno ko ha cewɗo, toɓɓen ɗo o wonta jaa cewɗo. ɗo o wonno ko ha cewɗo piccuɗo, toɓɓen ɗo o wonta jaa cewɗo piccuɗo. ɗo o wonno ko ha tongu piccuɗo, toɓɓen ɗo o wonta jaa tongu piccuɗo. Hankadi noon ko jaamiɗenmo, nden o natti wonde oɗo joni momtoto ha laaɓa cer. ɗum ɗo joni momtima teskede, natti wodde, o waylima o wonti jaa. Nden noon en paami wadde joni o wonti oɗo jaa mawɗo. Hankadi en paami ɗo ko tokoso ko ni wayi. Wadde hankadi en gayni ko wiyete jaa. ɗo ko jaa tongu natti wonde ha tongu, teske toɓɓere nde waɗi ha wayli. ɗo noon ko so adima hakkunde sara so serilima, wadde wonno ko ha tongu, toɓɓere nde ari fawi less, wonti jaa. Ay wonti jaa pular nan jaa. wadde jaa mbiya tongu, jaa mbiya cewɗo, jaa mbiya cewɗo piccuɗo, ay jaa mbiya tongu piccuɗo. wadde a faami ko oto wiyete jaa, toɓɓe ɗe mbiyete jaa, toɓɓe ɗe mbiyete jaa. ɗo wonno ko ha toɓɓano, ko toɓɓe ɗe wiyete jaa. gawno tongu o piccuɗo nani, wadde wiye jaa tongu piccuɗo. tati won ɗon, jaa nani, tongu nani, piccuɗo nanga. wadde yenna wiya jaa tongu piccuɗo. ɗone ko jaa o moni, tongu nanga doga en tongi ha tiiɗi, mbiyamo jaa tongu. ɗo ko cewɗo o woni ɗo, mbiɗamo jaa, mbiɗa cewɗo aynan doga. ɗo ko jaa ko cewɗo e piccuɗo ndendi, mbiɗa ko jaa e cewɗo e piccuɗo, mbiɗa jaa cewɗo piccuɗo. ɗone ko jaa woni ɗo e tongu o e piccuɗo o ndendi, tati mbiya jaa tongu piccuɗo. hankadi a faami, kala ko wayi ni ko jaa tongu, kala ko wayi ni ko jaa cewɗo, kala ko wayi ni ko jaa cewɗo piccuɗo, kala ko wayi ni ko jaa tongu piccuɗo. wadda mi faama so adima yo wayni hakkunde bindol, yo wayni sara bindol, yo wayni so serindima yo wayni. ɗo woni jaamen. ɗo noon so waɗi ni tan wonti toɓɓe ɗe payima dow, wonti ha mawɗo e ha tokoso. ɗo hakto ko gotum, ko ɗum gotum sertani hay hunde. e to sogel nani, wadde ɗo toɓɓere nde fawo dow, ɗum addi wiya ha. ɗo ko ha, ɗo ko ha, ɗo ko ha. wadde ha nani, ha. ay oɗo kanko woni dow ga toɓɓe ɗe. ɗo ko ja wonno, ko ja. ɗo ko ha. ɗo ko ha wonno, ha tongu, ha cewɗo,
cewɗo piccuɗo fof ko ha wonno hankkadi ɗo wonti ha waɗo ko ha mbiya tongu ɗo ko ha mbiya cewɗo ɗo ko ha cewɗo piccuɗo ɗo ko ha tongu piccuɗo kono noon ko ɗo jannguɗa hannde ɗo ko ha tan ganda toɓɓere nde ɗo wonti ha haqqille ma anda toɓɓe ɗe hade ɗo alluwal ngal ɗo majjirdema wada faami ɗo ko ja tongu ja cewɗo piccuɗo ja tongu piccuɗo ɗo noon ko ha tongu piccuɗo ɗo ko ha tongu piccuɗo ha cewɗo piccuɗo ɗo ko ha cewɗo piccuɗo ɗo ko ha tongu piccuɗo wadde windana men ko ɗo hantan haaɗi joni mbaɗen nde bange haade ɓen jiiɓade ɗo ko ha tan ganda haqqille ma wona hen haade ma aroyde hen joni allo men hande ngal a ngali to tan mbawata ceerta e majjere nde o moni ay ko ni wano nde woni ha tongu nde ko ni wano nde wonno ha tongu nde ko ni wano nde wonno ha cewɗe nde ko ni wano nde wonno ha cewɗe piccuɗe nde ko ni wano nde wonno nde wano ɗo wiyeteno ha ton piccuɗe nde joni noon hande ko toɓɓere nde ɗo addi wayli wiya ja tongu piccuɗo wadde ko nde wotere jannguɗen hande no haqqille men wasa woɗɗoyde qur'ana arab ɗo haaɗi e jaamuɗum pularne ko ɗo jaamum haaɗi ko ja mawɗo tan waɗani fesa ɗo dow ɗo wona jaamawɗo tokosel ngel ummoɗo faya less gasi waɗani toɓɓere dow muɗum ko ni fayi wadde ja gasi ɗum saabi noon ko toɓɓere nde wiyete ja ay ko ja ɗo wiye tongu ɗo wiyete ko ja ha gasa wiye cewɗo ay ɗo wiyete ko ja ha gasa wiye cewɗo wi ay piccuɗo nanga ɗo wiyete ko ja ha gasa wiye tongu piccuɗo ay ɗo woni ja mawɗo ja tokoso ay janani qur'an arab jamum nani pular mawɗo makko tokoso komi wayi ɗone mawɗo tokoso arwande ko ni windirte mbiya ja mbiya tongu ɗo ko ja ha gasa mbiya cewɗo ɗo ko ja ha gasa mbiya cewɗo piccuɗo ɗo ko ja mbiya tongu mbiya piccuɗo a faamiɗo nde ja tongu ja cewɗo ja cewɗo piccuɗo ja tongu piccuɗo yaltani oɗo e oɗo o woni ja mawɗo ja toko so bange pular ɗo woni ja tongu so adima e bindol ɗo woni ja cewɗo hakkunde bindol ɗo woni ja cewɗo sara bindol ɗo woni ja tongu so wattiniɓe bindol to so ɗiggi a yalti e majjere hankadi ko wiyete ja a jangino ha a yalti e majjere muɗum hande kadi windanama nde ɗo henne ko ɗo mbawɗa ja hankadi kalɗo ja winda a janngani ko ɗo woni ɗiggani wadde ƴettu kuƴol ma e karne ma mbañotoɗa jangga ɗigga mbasa yawde mbasa wiide ɗum ɗo heewani ko heewani ko keɓita ko heewi ko ɗo so ɗiggi kalɗo ja winda e qur'ana he dow ha less ma tawi ko ni wayi walla tawi ko ni wayi walla ko ni wayi ko ni wayi hankadi a hollama so adima hakkude sara bindol woto ƴettu kuƴol ma e karne ma mbañotoɗa jangga ɗigga an noon jiɗɗo yentodira ngal ɗo gollal mbatta ko 00 221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya whatsapp o ngara kala indema yettodema kajiɗo nadde naata noon mbaɗa hen ballal ma wona tan naata deƴƴa ndeeƴa ko nanna jungo e poos
balla golle ɗe connexion en jeeya wifi en jeeya ko golle ɗe namdi ɗum wadde mbaɗe hen e keese duuso golle ɗe yo kay nande ko haalta ko famde ɗum ko musidɗo mon giɗa mon sabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jaarama wassalam